ko Sirif Ba. Sirif Ba. Yaada Sirman Jala ɗo. Sirman Jala. Sirman Jala saare nde ko hitande honede Sinthiou? 1955. 1955. Sinthiou ɓe saare nde ɓe hoto ɓe jiwi? Sadio Bulu ko gaynaka addi ɓe ga. Gaynaka ne ko façon ko yinoɓe yaade Mauritanie hawriti mawɗo amen goto o yani Sadio Bulu hawri o yani ɓe mbi noon hankadi tawde o yani ɓe mbawa yaade ko maɓe keddo e leydi hay siko duuɓi ɗiɗi on tuma ɓe jaaha woni noon hankadi ɓe mbi yo tawde ɗo Sadio Bulu ɗo jawdi ndi hortima ɗon heej ta ray o ɓittini koni hankadi ɓe mbi yo ɓe kettuga e fawo he ladde he on tuma ɗo ko ladde nde siñjetende to bange ndema ko tobbirgal jungo ko jalo jungo ni yehi ha ɓooyi machine pelle ari machine pelle ne yehi ha ɓooyi hankadi machine sari ari semoir ari ɗum hankadi wiya foftere ari eyi ni tan ɗum yaari tan ha ɗo tolni ɗo caɗele saare nde kam ko ndiyam e laawol moƴƴol ne si ndungu ari kam laawol ngol fayda ngol yehotako waɗi caɗele yo Allah dandu ha neɗɗo seeɓiɗo malade jagol ɗo jemma e tiiɗi komin tawɓe ɗo inde nde kono noon miɗo nana ɓe woɗɓe mbiya ko soose ɓe mbiya ko pular wiita ko weendu sirman eyi seɓɓe noon mbiya sirman dalo o hankadi ɗum hora laɓɓina tan ha watta wiya sirman jala noon de nanirmi on Sadio Bulu ɗon ɗo ngara ko galleji jelu ngardu ɗon? Galle amen goto. Galle mon goto. Onon fof ɓe kawɓe kontuɗa ɓe fof ta babiraɓe amen ɓe ɗiɗo ta ko galle goto. On fof ta ko on fayande woto. Ala ta ko kiraɗe ɗiɗi de kono noon ko galle goto. Sa yiɗi han mbiya galleji ɗiɗi tawde hanti woni fayande ɗiɗi. On ɗon mo laaminoma le? On waktu ko Mansa Kaliwali laami. Ɗum jiwoton Sadio Bulu ɗon ɗo ngara anta a heɓi duuɓi 10. Ta miɗo yara he duuɓi 6. Duuɓi 6. Nde jiwɗon Sadio Bulu ngarɗon ɗo saare ɗo e nder Sinthiou moɗon ko mbo idi hembo jibine? Adi ɗo jibine ko koɗo sabu ko Saydou Thioulu o ta nene mum iwi Sadio Bulu ariga ko galle goto onno ɓen min goppiɓe toon ɓe keddi toon e noon ha yumum horti reedu ariga ɓatti nayeɓe amen ɓe jibin ɗo Saydou ko Saydou adi jibine hengol diidol o village ɗo. Mate joni onon nde jiwoton Sadio Bulu ɗon ɗo ngara mate onon ta programme yaade français en espagnol ɗum ta on ngala heɗi? Ɗum ta nantake bom. Ɗum nantake on kay ɓayta ha neɗɗo e jogano hoore muɗum ko valeur ujunnaje 20 ta ko kam jiyamɗi hoore muɗum? Mi nanan ɗum kam ko hay si neɗɗo yeeyino kolse 10 heɓta ujunnaje 20. ƴeeso dow hay si neɗɗo yeeyino kolse 10 heɓta ujunnaje 20. Sabu min kam ko hitande 89 fuɗɗumi ngaari ɓujiri soode ujunnaje 3 ndi noon wanodi e mawnude ta weeɓani han kadi ɗum yima daña